jamalla waale men bandiraɓe musidɓe tedduɓe pine Allah weeti bandiraɓe julɓe hande ko ñallal mawde malade 15 lewru setto hitande ujune 2022 ina hawre 14 lewru korka teddudu hitande ujunere e temen nayyi e capannayyi e tati bani men gorko Isaga Diallo gorko mo Cenel Sahoɓe o Pulaar wi ala bawɗo ŋaɓodade e wowru jarama baniraɗo gorko tedduɗo en jarni ceerno men ceerno Hammad Moussa Diop ɓurɗo lollirde ceerno Kamalenko Diop kanko yuɓɓinanten ngal ɗo natal ha garɗa gorko mo tulde dubagu e hartallo ɗon kadi en jarni ceerno men ceerno Lamtoro Sall Abdoul Toksel gorko mo Ndulumaji Dembe hande noon natal men natal ñalɗi hofnoyi ko Gamaji naaɓe ina teddinira ñalawma hande o ko bani men gorko tedduɗo kaw men ceerno men hono Hadji Sall gorko mo Gamaji e Gamo Duule eɗen kofno dendagal dente men dente WhatsApp laaroɓe natal men natal ñalɗi on kadi eɗen jarno dendagal goomu heblo ñalɗinkoje taw koye sowtowol bani moɗon debbo Dieynaba Sam debbo mo Seeno Palel yo Allah rokku en ñallude e dow jaam ñallen nder hen